jam gene waali fini weeti emen ñande Mawbaare 13 Duujal ujune 2025 ina hawri e 15 saftarandu ujunere e temen nayi capannayi e jeegom fergo Allah andi ko banmi Sambo Pullo kono Allah andi ko banmi gurel fulɓe woni koye jomum neɗɗo hana ronkodirde e aduna fof so neɗɗo ronkodiri e aduna fof tawat koye neɗɗo o woni neɗɗo hani ko abbitade e bandum en wasa wiide ina teela kañum tan gooto Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallane nder hen